va? Ah, ça va. Ça va? Ça va, no marche. Aɗa jam? Aɗa jam tun? Feewi. Ça va? Allah wiide hay kilam ba mi habbike ma hanki mi yaari. Non, même pas. Hanki mi wino mi ara, mais programme on tourné quoi, tu vois. C'est un peu ça. Mais jombuno, jombuno, no, a wino a haalana na film. Yaano, haa tawi la yiɗi wonugol e dewgal ngal. Mais en fait, minen ɗiɗo min hawraali. Ah bon? Au début, hari mo yiɗi lan, la yiɗi mo, meɗen wondi nice. Mais à la fin ɗo, min hawtaali. Hari ɗo, ko o tawi lan ka amen ɗo, de ko woni ɗo e amen, hay o piilan ɗo sah. Piima? Piilan hay ɗo. Non, c'est pas vrai. Ɗo on jooni. Mi anndaa si giggol no ɗon, min ni c'est bon. Ko ɗum woni cause on tigi tigi? Ah, wo fii mi heɓaali. Fii a heɓaali? Fii mi heɓaali, ko ɗum fof muɗum woni conséquence on ɗo. Annda noon, o anndaali ko dow gayni aduna. Hannde eno ɗo, Allah okki lan. Min kadi ko mi reedujo, ay mi haalnaali mo koy. Honno? Non, mi haalnaali mo. Ndaarino ko Allah waɗata kon. Ndaay. Anndi ɓe wi'ay ko muññiiɗo gayni aduna kono, tu vois, hay ko o rati kon. Doy gayni aduna ɓaa noon. Kanko waawaano faamude ɗum ɗon, o fii mi heɓaali mo acciti lan ɗum ɗon. Hannde Allah, déjà, an ko Allah waawi hino hannde ɗo. An jogo on no o hiɗaama quoi. Puisque goɗɗo so tawi no hiɗum ma, o wattama kon ko wona maalo. Ndaari no laaɓirɗa. A duwaaka dogude ɓaawo gorko, ni ni ko ɓen duwano dogude ɓaawo ma. Dis-toi que hay so accitiima, maanaam hiɗa jogii darnde e tem mo anndanɗaa hoore ma, haa jooni yimɓe doga e ɓaawo ma quoi. Ittu fiyon noon ka hoore ma quoi. Est-ce que a faami? Ittu fiyon noon ka hoore ma. Kay. Ah, anndi ko giggol naati tan ko woni fof. Ko giggol naati noon nange ɗum no ɓaawo. Mais giggol no duwa wonde réciproque quoi. Giggol iwra no duwa iwde e cenɗe ɗin. Ko so tawi giggol ngol ko ma toon iwra, wata tampin hoore ma ka. Ɗa ɗi no wawɗa fi Allah. Ɗo mo, jooni min kam mi wallini. No, yeggude fiyo no, a heɓay jooni ko jomma ma, yeggude fiyo no, ok? Yeggude fiyo no ka hoore ma quoi. Ka jombi kon. Jombi. Jombaani. Aɗa waawi yahde wona duuɓi ko wonɗa ina jombaani. Wala, mais wala on no mari ɗo. Jooni mi daara e tagat mi daaroray quoi. No tawa ko addi lan kon quoi. Min kam ay ka kuɗa wan ɗo ka. Mi jombino tawa première femme. Ay ɓanndu ma e reedu ma ɗo. Mi jombino première femme petit ɗum ɗon marsal parce que juwan e faali. Jombi kadi deuxième femme billahi. On ƴetti ɗo reedu kono boni. Yo ça fait ko deux femmes jogiɗaa ɗi. Ɗi ngara noon min seedino. Seedino. Ɗi ko heɓaani kon. Kadi sa jombi goɗɗo wondi des années, ajiwɗo tun ko fayda mi jombi. O wondi des années, des années, te wala heɓude. Kono naya jombi goɗɗo ko. A jombi ɗo goɗɗo ko, te kadi o faalaka wondi golle on few. Ɗum reedu deuxième femme, ñam kanko, ɓe fof piyon han, avorté kadi, wallahi. Wata wondude e criminel mbaɗi. Noon jeya nder, wallahi. Bonjour, docteur. Enen, an ko honno waddu ma ɗum? Hin? An ko honno waddu ma ɗum? Min Alba yaakilangol ɗo, fi Allah gol. An a watta wonde kam a accalaɗo gam. Hi? Wani ko ɗum addina, mi faala yo yewtu. Mi faala yo yewtu. Wala ko yewtankon noon kadi, na sonko na piiro. Ko goonga leñol nde mi ari ɗo halla moni, sonki e mo. Duwa. A yenni lan. Kono neene, min on waɗi lan, on waɗi lan waadere, on waɗi lan toɓɓere nde sellata yan neene. Kono hikka ɗo, on waɗi lan temmere nde sellata, on barmini lan ɓe ka nder ɓernde neene. Ɗum ɗon wata ƴiwde ya. Neene mi sikkaano ko wona woniri, wono wona woniri. On darto piyon kun jiwun, haa ndu reedu makko avorto neene. Neene ko waɗɗon lan ko. Ɗon anndani hoore mon duuɓi jella yanngaade fii ɓiɗɗo. Allah okka lan neene. Allah okka lan. Hay si tawino na ɓiɗɗo mon o reenani lan. Ɓiɗɗo, ɓiɗɗo woni wo ko ɓiɗɗo. On waɗayno sabu Allah awa. Aron piyaali o ko reeduujo. Kono neene, hikka ɗo, on waɗi fiyo mi hibbo on neene. Ko mi faalanoo ka hakkunde men, ɓay miɗo teddini on, hay miɗo respecti on. Kono ko waɗɗon lan kon, ko waɗɗon lan kon sellata aduna. Sellata aduna. On holli lan, neene on alaa ɗo. On holli lan, neene goɗɗo wonta neene aduna. Sinaa ɗum o waata lan waɗde ko waɗɗon lan. A gayni? A gayni wolde ko wonta kon kam? Awa mi haalante huunde wootere. Min ko ɓeyngu ma yahi wowloy to, mi hakkitaaka heen. Kono noon huunde wootere mi annditte an Hamza. Hay so a ƴettanii gulaaro, haa ko gulaaro ƴettanɗaa, a wiyay ndu kaaw. An, teddungal ko foti e fanɗude a joganaaki lan. Si naa ɗum, a waɗataano haala kan fenaande, ƴetta haala ɓeyngu maa kon waɗa kon ɗon goonga. Ɓay a teddinaama, hiɗa ƴetti haala an waɗi fussi e ma. Immo fii Allah, ƴetta hoore ma, yaha, accanaa mi ɗo fii Allah. Ɗo ko min ɗo luwino. Ɗo na galle ma ni, yaw ka luwiɗaa ton. A faami? Immo fii Allah. Miɗo anndi ɓe ko onon luwi ɗo. Miɗo anndi ko onon luwi ɗo. Min noon hannde, mi alaa ɗo fii sonko, mi alaa ɗo fii piyewo. Ko onon addi lan, ko anndingol on, waɗɗon ko welaa lan. Ko waɗɗon kon, yimɓe sikki ko min waɗɗon. Mais naa mi waɗɗon, ko hoore mon waɗɗon. On itti wonki. Hakkunde mon e Allah woni, naa hakkunde men woni. Ah, ko? Piyo reedujo, haa reedu makko ndu yara neene. Ɗum naa sama kala. An ko ɗum waɗɗa? Kon ko wolɗaa ɗon, a répéti ɗum, a wowli ɗum, a wowtike ɗum. Min mi nani kon ko wolɗaa. Ko mi innuma fuu, siidi haa ko hoɗum nde kadi waɗi. Ñande o an o yalti ɓe ngo, min beebinay ɓuri ko min beebinanoo ko, nganani? Min beebinay haa beppelana e makko, Hamza. Ko ɗum mi haalan ma. Parce que mi daari mi tawi ɓurti haa feƴƴiti. Trop, c'est trop. Ɓe no mettan ma honno? Ñande o finiti argo ɗo, min beebinay haa beppelana e makko. No mettan ma honno? O, daa ko o bonni lan sanni. Ɗo kadi ko mi yiltoto, mi salligoo kadi e baa. Non, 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 ko haaju ko. Ah, ça va, ça va, ça va, non? Asi ɗo kadi, mo jam. Hombo? Asi. Si mi wayi mo yiɗi. Min mi sikkuno ko lanndotoɗaa lan, fii ɓeyngu am mo reedu mum ɓoli neeɓaali. Na dari ɗo itti wonki. Na dari ɗo bonni reedu ɓeyngu am. Mi sikkuno no woodi ko haalna lan fii mum. Hara fii goɗɗum ngo naa fii on ɗon. Mbari so tawii aɗa mari haala goo ko wowla hara naa fii Asi. Wowlu. So tawii ko fii Asi addu ma ɗo, mi alaa tan wowlugol fii Asi. Ɗa anndi ko mi yiɗi, on ɗon salanta, hokku mo fii Allah. Terki o mi jeeji mo, on ɗon ta hokku mo. Ama si no ñande woote mo yiɗu ma. Wota tampiniri mo non. Honto giggol ngol? Giggol ngol, honto ngol? Giggol ngol Asi yiɗi min ngol fof, honto importance, honto nafa giggol ngol? Wari waɗde. Giɗo ma si nafataama seede, ɗum na hannde wowla. Eey, na hannde mi waɗu de. Ko honɗum mi watta de kadi? Asi non ko giɗo ma. Asi ko kañum am ɓaleejo kiron. Si mi lanndaama honto kañum am tigiriijo, on Asi si no annduɗo wonki en ke woni hara wittino ki. Asi warɗo ɓiɓɓe am ɓe. Ah, falji. Ko mi yangani duuɓi duuɓi, Asi dari ɗo waɗi ɓe ɓiɓɓe ko on haalanta lan o giɗo am. Mbari. Mbari, s'il te plaît. Ta haalnan fii Asi. Mbari, fii Allah. Fii Allah min numa. Wattu no yila e Asi. Enen mbari. Mi addana ndiya yara, Abdillah. Jogi. Ya. France 24 ko honɗum haali fii ɗi laawi? To haalna fii France 24, haalna fii Asie. A fottike fii Asie? Non, min. A fottike. Fini ɗo mi pimbi mi yani mana. La yani cenki seeɗa ka ɗuma to galle to. Anndi ɓe ko ɓe faalana ma ko fof ta yaw ka suudu ton. Hay so tawi ko mi a haalana mi yahnama a nani tanti ko haali kon ka. Mais mi yiɗano ma tun dérange. Non, non. Tawata ƴewta ƴettu on risque ɗo. Hoode am min mi A nani ko ɓe faalana ma kon a haalana min a duwaka yaltude nder suudu ga, est ce que a faami? Ta ƴettu on risque ɗo. Sinon kono way? Ça va. Ɗandu ma ɗum. Ah. Mi jaasude noon. Jaasi koy. En fait cousine, na falno ma haalangol goɗɗum. O gorko jombirma ni, wiɗa o accitima sabu a heɓani et tout. Mila wawi de wona giggol quoi. Min déjà depuis au début, depuis payku yagal andi bureau ɓe haala ɓenda ko cousine ma jombata ɓe fijira. Donc yeyino handu no woniri ni. Donc min depuis mi arti ɗo, en fait, mi yaha droit au but quoi. Mi anda so tawi empêche ta mi haalna mawɓe men, mais mi ƴettitama quoi. Honɗum? Comment ça honɗum? Rouge. Hannde a mettata lan. A wela lan haa ɗa wela lan. Hannde si wonino hara mi landetino hara goɗɗo no annduno ko woni mi arayno e mum. Kan jombayno lan au début noon hara wonano e mi yaha mi ukko e gorko mo mi annda haa hannde mi heɓa o déception ɗo. Kono Rouge, miɗa anndi an tigi ɗum ɗo wata wonde fewndo. Anndi reedujo goɗɗo jombetaake, hino ko mi reedujo fewndo. Annda wata lan jombude. Mi reedujo goɗɗo. Reedujo goɗɗo jombetaake? Jombetaake. Mi annda de. Mais ɓay noon a luttata wongo reedujo ɗum a firtoto ka. Ande ana mi tigi noy. Ɗum noon sa firti kay. Ni de hiɗa ma ɓuri goɗɗo wona konko ma wallito ma. Rouge. Si mi miijitike o déception mo mi heɓi ɗo. Mi yiɗa fewndo naatugol e dewgal haa kadi mi heɓa siga. Chacun a sa manière de faire, mo ɓe no hiɗirta. Allah tagu yimɓe ɓen ɗiɗi mais sendi ka. Ka waɗa confiance e an. Non, non, mi wutaaki. Min joni si ça t'empêche pas. Sa firtike, en ndaara en ɗumanno en fii ɗum. Tegatama problème ɗum ɗo wawi abbade ha firtoɗa. Sa firtike, ndaara en ɗumanno en. Fonti piggal ma nde? Aha, ha joni piggal ma nde. Ko ɓayi ari ka dammugal am ndaari. Ko hibbata ɗo ɗum ko mere ɗo. E hannde ko ɗum ɓuri moƴƴude e ma. Jonnan ɗo mi yara. Ay nan jonnan mi yara. Ay ko fii a wonɗa e waɗde mi heɓi tango. Addu mi yara. Ko jogiɗa ko yalti mi yara. Ko tiggare ande wonno yin. Eyo. Tiggare ande ni. Ko annungal. Ede. Fi ko yaho kala mo ko kwa. Ye. Subhanallah. An ko honno waɗa geɗa? Ndaran, sigi ɗo nande yaho kala. Eyo, si ɗo nande yaho kala. Ndaran mo. Awa honki tiggare ma? Ii, no tiggare ande. Nino de. Ay, kitala ngani ta. Ma ni tiggare ma. Yes. A golli. Min ɗo mi haalante huno wonɗo. Ay, ko wonɗa waɗde. Ɗum fof ko e ma an e ɓiɗɗo ma o yinto. A nani? Ay, min ay, mi anndaa ɗum. Ko an e ɓiɗɗo ma o yaadani. Ko sa jaɓuno jonnami ko heddi ko mi yara. Kono ɓa jaɓaani. Hunde hewta mi felde. Hunde hewta. Mi haalana ma ni. Ko ɗo yandi. Ene hibbal fof. kadi waɗa ko tan ko renduɗa kaani mere fewndo ko. E mi wawata wadde fota noon ni. Gonga, e fewndo no wuli ka. Ne. E a fawa to dewi. Ko mo faandaɗa joni. Hey. Walla denta ma si fetani kira denta ma anda ka ɓeydu wa. Ko min ni mo. Mini mo reedujo goɗɗo jombitaake. On tawi ni lawo kanko. Wawi muññade ha si mi jibini. Ko si mi jibini après mi waɗa. Gogo ina sowani Hamza. Ɗi mundu ina laaɓani mi pos. Hiɗa yiɗi Hamza. Kono noon si tawi woni an a ƴettanimo garanti wondema sa jibini o jombete, a waɗanimo ɗum garanti. Alay problème ala ko an noon andi ko an andi ko woni ka ɓernde ma kon kono ɗo laaɓani mi pos ɗo andi a jonde yiɗi Hamza. Kono noon ko a waɗani noon ala problème. Habbi mi nodda, habbi mi nodda Hamza habbi. Kono mi nodda mo taw kaw kadi mi anda ko honno. Honno si tawi woni o firtade yaani. Onon ko ɗon kono haɓɓi e Hamza. So jaɓuno e selayno fiyo. Ana ñande o yen tan ɗum to mawɗa ɓe. Allo Hamza. Nalaata ina e jam. Awa. Tani ko mi noddirma. Mi yehi faalaɗo Asli. A accitimo laabi ɗiɗi. Ko tataɓal ngal heddi. Timmi noon tati miɗo anndi aɗa dewgal e li hakkunde. Jooni haalnan ko laa pos. So tawi woni ɗa waawi wondude e makko awa sa waata wondude e makko min mi heɓi faalaɗo. Honɗum? Allo? Allo? Sa faala, sa faala nottako lam téléphone aduna. Tawi goɗɗo ɗo kupal mi téléphone. Téléphone. Hamza ɗo wasinidi. E Hamza Ɓe wasinidi. Ɗo yo accu noddugol ɗo nene. Acce noddugol ɗo. Ella ala. Ah. Hamza no yawila. Hamza no yawila yawre yawre yawre. Mi meeɗa yiide ko oɗo yawre ni si yani. Mi yehi ɗon wo ɓe kiina ton. Fewndo on to won ɗon. Ɗin si ɓe ƴawri ɗon. Ko jam tun explique lan tun onon on to won ɗon. Ka dow jamiu ɗon. On pour ɗon. Hi. Hi. Ok. Non, mi faami. Faami. Waay. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaarama nene. Jaarama. Honto ɓeyngu am? Honno? Honto ɓeyngu am min ni? Boga suudu. Aasi. Aasi. Na. Looto ɗo. Nene. Innu ɗon o ñii faalaɗo Aasi. Ah, ko ɗum ndemi ɗum. Ñii faalaɗo. Problème ala. Aasi. A faala jombeede dewgal goo. Ta lanndo lan. Jaabu ko nene lanndi ma ko. Non, non. Faala jombeede, faala ka jombeede ɗum ala e affaire ma anndataa. Ok. Wonno wa jombude mo sikku. Ɗa yiɗi mo ka yiɗaa mo. Wona e ɗum. Ngannduɗaa ko ya jaabu. Ok. An kono nene. Ko min, ko Aas, ko min arno no faala Aas jombu ko mo dewgal sunna e farilla ka. Awa, à partir de hannde, mi faala ka Aas yo jombe. So tawi ko min hanno Aas jombeede, jombe. Min Hamza hannde kadi nawɗe en wa. Mi faala kam, mi falƴita kam. Ina mo ɗo. Ine min mi yawata kola. Min Aas o wata fewdere wonde mo yiɗi goɗɗo goo. O yawata ko la. Min As wata la yawaade ni. O wata la yawaade. Comment est-ce que As no suusi jooɗa ko yeeso am? O annana mo yiɗi goɗɗo goo, o jommbinirde e goɗɗo goo. Oui. Yo jommbinira o. O mari plein droit wowlugol. Yo. Kala sikka an ko an tun heɓata ko yiɗuma. Kan kadi mo waawi heɓude yiɗɗo mo. Te o heɓi yiɗɗo mo. Te no woodi kadi guluuje yimɓe yiɗuɓe Yaasi o. Gasi. Ko mo yiyata. Gasi. Ko ɓay mo faami kide o wurta e ɓaawo ma. Hayde o hollino ma neɗɗo mo mari yiɗude mo. Jooni noon. Laabi ɗimmi, laabi tati koy tita. Ɗimmi. Jokku haaju. Si ɗon faala waɗa hay nayi. Faalaaka As. Ɗo tati on, c'est bon. Mi faalaaka As. Tati on ɗo. Min si deeɗa goɗɗo haddan faala mo ƴettugol ko naata ɗon suuɗi. Ɗo ngari haddan faala ƴettugol As ɗon suuɗi. Jooni noon ɓay leero yoni, jaɓite. Jaɓite, haa mi ronka ɓe. Haa mi ronka ɓe. A jonniti de. A jonniti lan laabi tati ɗiɗɗa. Sikko ɗum no mi jaɓi, mi weltori. Ko an torino wiino faala. A hannde a addi a jonniti lan. A jaaraama. Yo Allah hokkole dewgal moƴƴa, hokkolana mi Yaasi ɓan dewgal. Hay so duwanaaki la, duwane ɓiɗɗo mon o. O heɓi déjà dewgal, yo Allah wallu mo toon e dewle makko. Wallahi mo, inchallah. Hay tun neene makko no laaɓiri, o heɓay dewgal moƴƴa. O yaadu tawi ponki ma. Ta ɗum waɗe souci hay fus. Ta ɗum waɗe souci hay fus. Min miɗo ɗo. A nani? A heɓay dewgal si mi maayaali. A heɓay dewgal kadi wiyangal ko ngal. Ko min haalan ma, ta waɗe souci e ma. Yo Allah jonnite hoore ma e jam moƴƴere. Sa heɓi jonni, Allah jottima hoore ma e jam moƴƴere. A heɓay ko jomba ma. Hay mo ɓuri hay Hamza wonki. Hay mo ɓuri mo hay wonki. Neene ko yiɗuɗa? Ɗum yaaro, hiɗaani ko mi jullata kon ko fii ma tata. Ene mama. Ñande ma huunde wootere. Aw. Hari ɗe balɗe ɗe yahayno e karamokooɓe ɗiɗo tato. Est-ce que harani ɗe yimɓe résultat e ɗum? Hannde ɗayti. A yahata ɗon e ɗon to yiya résultat on ɗon e ɗon. Faami? So ɗon ñaame no neeɓani weelaaɗo yo mama. Eyo. Kono noon, habbi mi lan haalna ma ko. Hiɗa anndi mi wayri wiide Aasi? Yo? Aasi, mi wayri mo wiide ñande wo e ñande mi yahay ko maɓɓe. E? Bimbi wo bimbi. Mi yahay ko maɓɓe mi naɓa toon lekki. Ñande min e neene makko sa. Mbiɗo wiggude mi nasi kintu. Neene makko yaltita e lan ko min sigondi. Min nanngondiri, ɓay ɗa anndi neene ma, ɗa anndi ƴaman ko 12 neene. Mi hoolino ɗum ɗon. Mi hoolino ko hibbunoɗaa noon kon nasiki neene. A yiwno renndu no waɗa paccak ɗon walla ko honno ɗum wonirno? E, mi yaani dalanda taw. Mi anndaa si ɓe eggaali daara noon jooni. E, mama. Ñande wo ñande ɗa yawde toon. Bimbi wo bimbi mi finay tun mi yaha. Kono anndi ɓen ko famille yimɓe honno tela ñola roye duuɓi. Est-ce que ko tuma yahata nder toon hara neene makko waɗaama ka nder suudu? Maraama ka nder suudu? Tawa e dow suudu no ombi. Ay kawtaljo maɓɓe on ɗon hiɗa anndi la weldi on nder. Kono mi lantike on yo tefanan. Ko lantike kono Aasi alaa ɗon. Aasi mo mi anndi on ɓiɗɗo alaa ɗon. Noddi neene makko suudu yiɗi. Mama, ko honto ɓe waawata ƴettude Aasi ɓe o naɓa mo e nder nde saare Dakar ɗo? Ɓe faamaali. Neene. Ko suudu e mo woni sokkitoyee mo, si Allah jaɓi. Ko o lokki wo en lokkitay mo adden patten mo yeeso men, nduureede nde waɗe pacak nder ɗo. Si ɗum wonaali ɓernde men luttata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anndi ko yo mi waɗde? Mi ɗaɓɓay boyji ɗin ka quartier ɗo fof maɓɓe. Ɓe yoɓa ɓe. Mi yoɓa ɓe. Mi jonna ɓe photo makko on. Ɓe ɗaɓɓita mo haa ka ɓe yii mo. Ɓe ɗaɓɓita mo haa ka ɓe yii mo, wo ɓe adda. Il faut que anndi ko on to woni. Ko foti e mo. Mi waawi reedande o, o maroyo haa on boobo jibine.